Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, takkusana yoni to Thienel, Agnam Goliri Diaw, ari Funda, Jowol, ko on waktu yoni ha to Likseyba Gorgol. Kabaruji men, coftal ɓalli, ma en kal haala Ligue des Champions UEFA, nden to dowla Sénégal, kalen tigi haala 13e journée, Première Ligue mo dowla Sénégal, to France e Espagne, ko Ceerno Saydou Ba, musidɓe tedduɓe, woto goɗɗe, joni joni, jañnoɗen. Jam ñalle moon, musidɓe tedduɓe, eɗen goni e mawde 16 colte 2018, no mbiɗon ɗen e gardidi kabaruji meɗen, ma en kal tigi haala huitième de finale Ligue des Champions UEFA, ñande 13 e 14 colte 2018, ñande 13 colte FC Bâle ko kañum tigi jaɓɓino Manchester City, ko Manchester City foli ɓe loggi 4 e ndiga. On saha kadi, Juventus, jaɓɓinomo Tottenham, ɓe mbaddi noon ko ɗekki 2 e 2. Ñande 14 colte FC Porto ko kañum tigi jaɓɓino Liverpool, waɗi Liverpool noon waɗi golal mantinigal, so fiide tigi FC Porto e nder dingalal mumen loggi 5 e ndiga hen loggi tati, nanni ɗum ko Sadio Mané mo dowla Sénégal. E on saha kadi, Real Madrid, no fettinanno tigi e Paris Saint-Germain. Ko Real Madrid, foli ɓe loggi 3 e 1, ko pottital noon kewngal kopporeje no fewi, no fewi, no fewi. Gila tigi e joueur uji ɗi, ha tigi e publicité ji ɗi, ha kadi e yeɓoɓe woni téléspectateur uji ɗi. Teskama tigi, ngal pottital abonnement ji kewɗi codama hen, nde tawno ko équipe aji, ɓurɗi hewde kadi ko mbaɗata e kopporeje taw tigi koye fugu koyngel. E nder limore ngaren tigi e joueur uji walla fettoɓe ɓe dowla Real. Gardien ji ɗi woni renoɓe cuuɗi ɗi ko million ngaji 24. Défenseur uji ɗi ko million ngaji 220 million piccal gotel. Milieu ji ɗi woni fettoɓe hakkundeɓe ɓe ko 292 million. Attaquant ji ɗi woni fettoɓe yeeso ɓe ko 317 million piccal jeegom. Fof so hawri wona 853 million piccal jeeɗiɗi. Wona 37,148 million pettowo kala e nder 26 fettoɓe. Ngaren tigi e PSG gardien ji ɗi, woni renoɓe cuuɗi ɗi ko million ngaji 23. Défenseur uji ɗi ko million ngaji 126. Milieu ji ɗi woni fettoɓe hakkundeɓe ɓe ko 199,5 million. Attaquant ji ɗi woni fettoɓe yeeso ɓe ko million ngaji 400. Hawra e 748 million piccal joyi, wona 35,64. Pettowo kala e nder fettoɓe 21. Duttol ngol ko ñande 6 mars. So weli Allah, sen gummima e Ligue des Champions, jehen tigi ha to dowla Sénégal. Jabboɗen ceerno meɗen, Ceerno Djiby Dieng, o haalan hen tigi haala Ligue 1 mo dowla Sénégal. Ceerno Djiby Dieng, assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Gueladio Seydi Sow, a salmitama, juurama. Ko noon ne kadi en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Kabaruji men coftal ɓalli e ɗemgal Pulaar, kalen ko yowiti e 13e journée Ligue 1 sénégalaise. Ma foti noon e oɗo weekend mo gonɗen, ñande dimanche ndete, toon to dingaral Amadou Bari, koto Guédiawaye to wonata noon. Ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Tinguej FC ma jaɓɓo toon, ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Casa Sport mo Ziguinchor. So tawi 16h30 yoni ngal ɗon pottal wonata. Ha joni ñande dimanche nde, so 16h30 yoni to Fodé Wade, toon to Saly to ete ma Jambar jaɓɓo toon ɓeɗo ɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni Jambour mo Louga. So tawi noon, 17h30 yoni toon to Saint-Louis to ete, ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Linguère mo Saint-Louis ma huccodir toon e Sonacos, ha joni e dimanche he to Caroline Faye ko dingiral wiyete noon toon to Mbour. Ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Stade de Mbour huccodirta toon ko e Jaraaf. So tawi altine ñande 28, 29 lewru ndu gonɗen ndu, jaafoɗon, 16h30 so yoni dingiral Est Léopold Sédar Senghor, Dakar Sacré-Cœur ma huccodir toon e ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni US mo Wokam. Ñande dimanche nde noon potital ponnogal wadde hakkude Génération Foot e AS Douane, ngal ɗon potital koko distinani ete ha saaha goɗɗo. Ko noonne kadi potital ponnogal wadde hakkude ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni, mbiyen ñaari tali hakkude muɗum e Guédiawaye FC. Ceernam Gelaji Sow, ko ɗum tigi woni ko kemɗen tonngude ɗo ete e Ligue 1 sénégalaise. A jarama Seydi Dieng. Sen gummima to dowla Sénégal, njen tigi ha to Europe, natiren to France, jabboɗen Ceerno Saydou Ba. Ceerno Saydou Ba, bisimilla maɗa. Awour Seydi Soh, Ceerno Gelaji Soh, kabaruji men coftal balle jillorɗen ko toon to leydi France, ko fate Ligue 1 mo dowla France e ñalngu 27ɓijo jogorɗi yuɓɓinede e kikiɗe hande o, yantude aset e alet. Aljuma hande o, 17, 16 colte hitande 2018, ko Monaco ko kañum tigi jaɓɓoto Dijon e jamdi 20 e wondude hojomaji 25. Ñande aset 17 ko PSG ko kañum tigi jaɓɓoto e Strasbourg e jamdi 17. Angers ko kañum jaɓɓoto Saint-Étienne e jamdi 20. Genga ko kañum yilloyto Montpellier e jamdi 20. Metz ko kañum yilloyto Troyes e jamdi 20. Caen ko kañum jaɓɓoto Rennes e jamdi 20. Amiens ko kañum tigi jaɓɓoto Toulouse e jamdi 20. Ñande alet ko Nice ko kañum tigi jaɓɓoto Nantes e jamdi 15. Lyon yilloyo Lille e jamdi 17. Marseille ko kañum tigi jaɓɓoto Bordeaux e jamdi 21. Ceerno Gelaji Sow, ko ɗum ɗo tigi wonno ko tonngunoɗen kabaruji men toon to leydi France, ko fate Ligue 1 mo dowla France e ñalngu 26ɓijo. Seydi Ba, sen gummima to dowla France, payen to dowla Espagne. Noon tigi Seydi Soh, Ceerno Gelaji Soh, njiyeten ko toon to leydi Espagne, ko fate Liga mo dowlaji Espagne e ñalngu 24ɓijo jogorɗi yuɓɓinede walla pottiti kewɗe ɗe juɓɓine e aljuma hande o, yantude ñande aset e ñande alet. Aljuma hande o ko Gérone FC ko kañum tigi jaɓɓoto CD Leganes e jamdi 21. Ñande aset 17 lewru colte ko oɗo équipe biyeteɗo Las Palmas ko kañum tigi jaɓɓoto FC Séville e jamdi 13. Eibar ko kañum tigi jaɓɓoto FC Barcelone e jamdi 16 e hojomaji 15. Alaves ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo La Corogne e jamdi 18 e hojomaji 30. Malaga ko kañum jaɓɓoto FC Valence e jamdi 20 e hojomaji 45. Ñande alet ko Real Sociedad ko kañum tigi jaɓɓoto Levante e jamdi 12. Atletico Madrid ko kañum tigi jaɓɓoto Athletic Bilbao e jamdi 16. Espanyol Barcelone ko kañum tigi jaɓɓoto Villarreal e jamdi 18 e hojomaji 30. Betis Séville ko kañum tigi jaɓɓoto Real Madrid e jamdi 20 e wondude hojomaji 45. Ceerno Gelajo Sow, ko ɗeɗo potiti tigi mbawɗen haalde ko fate Ligue A mo dowlaji Espagne. Ɗum noon yo jam Allah hiran en. Amin, Seydi Ba, sen gummima to dowla Espagne, jehen tigi ha to Italie, kalen tigi haala Serie A, ñalawma 25ɓijo, ñande 17, 18 e 19, colte. Ñande 17, Udinese ma jaɓɓo Rome, Chievo jaɓɓo Cagliari, Genoa ma jaɓɓo Inter Milan. Ñande 18 colte, Torino ma jaɓɓo Juventus, Benevent ma jaɓɓo Croton, Bologne jaɓɓo Sassuolo, Naples jaɓɓo Spal, Atalanta jaɓɓo Fiorentina, Milan AC ma jaɓɓo Sampdoria. Ñande 19, colte ko Lazio tigi, jaɓɓoto Hellas Verona. Payen tigi e deggotiral ngal, Naples ardi tigi ene jogii toɓɓe 63. E rewi heen ko Juventus e jogaade toɓɓe 62, Inter Milan toɓɓe 48, AS Rome, jogaade toɓɓe 47. Lazio ko kañum tigi ardi, rewi heen jafo noon ene jogii toɓɓe 46. Giro Immobile ko kañum tigi woni pettowo ɓurɗo heewde ko loggi, ene jogii loggi 20. Sen ngummima to dowla Italie, njaɓanen tigi championnat mo dowla Allemagne, taw tigi ko 23e journée Bundesliga. Ñande hande jafoɗon jamdi 19 pawɗi hojomaji 30 ma Hertha Berlin jaɓɓo Mainz 05, jango 17 colte, Fribourg ma jaɓɓo Werder de Brême jamdi 14 pawɗi hojomaji 30, Hambourg ma jaɓɓo Bayern Leverkusen, Cologne ma jaɓɓo Hannover 96, Wolfsburg ma jaɓɓo tigi Bayern Munich, Schalke 04 ko kañum tigi jaɓɓoto Hoffenheim ñande 18 colte woni alet. Augsburg ma jaɓɓo Stuttgart, Borussia Mönchengladbach ma jaɓɓo Borussia Dortmund ñande 19 colte. Francfort ko kañum tigi jaɓɓoto Leipzig. Ngaren tigi e deggotiral ngal ko Bayern Munich ardi tigi ene jogii toɓɓe 56. Rewi hen ko Leipzig no jogii toɓɓe 38, Borussia Dortmund jogii toɓɓe 37. Francfort rewi hen no jogii toɓɓe 36, Bayern Leverkusen ene jogii toɓɓe 35. Robert Lewandowski ko kañum tigi woni petto ɓurɗo hewde ko loggi e jogade mo loggi 19. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum tigi woni ko tongunoɗen e kabaruji men coftal ɓalle ɗemgal Pulaar to Sénégal ko Ceerno Djiby Dieng, to dowla France ko ceerno meɗen Ceerno Saydou. Musidɓe tedduɓe, musidɓe, giɗo mon, musidɗo mon, Gueladio Sow, yo Allah rokku en walde jaam. On jarama.